ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alhamdulillah be fone ki jawmira en wolbino kadar sayre salide en wolbi ko wiyete tawhid en wolbi ko woni aqida en wi ko wiyete tawhid ya sharia bi adamajo ifradullah bil ibada wato bi adamajo hade ma ko do wada de kan ngam Allah azza wa jalla kala daga hirsugo mako do mako tubugo do jawmira kala de mako par wona ngam Allah azza wa jalla en wi aqida bo ko woni sharia bi adamajo onudina Allah malaika Allah defti Allah nulabi Allah yande dergal e onudin ko diro khairu be sharru en kan en bini ka be ko tukata dum masalan kala ko nudin te pat bi adama do nudina en wolwi tilme dam aqida sahika en winga mai annabi sallallahu alaihi wasallam o joni bi sappo tati ma kapat o subli mo pan non o aali tawhid ya berde himbe ngam tawhid tabiti ya berde goddo do ko Allah azza jalla umri mo do wadan tirde ma ko jaban wada amma to wala tawhid tirde ma ko do jabata wa wata do tata akada en wini kam annabi sallallahu alaihi wasallam o faddiya makadu bi sappo tati pat o habdata pat joni da himbe wodina Allah e wada de mo kangam Allah azza wa jalla e acca bo shirku bidiya be khurafat en non annabi sallallahu alaihi wasallam en wi kala mo onela tapata wuro pat o wi en ko artitania jona bi hala ilaha illallah muhammad rasulullah to be wayi kanyu may dawla adilla yeso en wolwi en wi tawhid aqida labkado do mari bote masin en wi kanjon aqida labkadon asliya mahbo ummatore e kanju bo wata ummatore woda e kanju wata ummatore nana bellum duniya be l'akhirah e kanju bo wata ummatore daya criminalité ngatembe wala tawhid watan be baran himbe be waran ko dumeju bana ndiyata jontaro masata goddo derkejo on julda ma ko wutta bara goddo samoto ko wadi wala tawhid gato be tawhid ma ko faddan mo ya haran mo gedde haran mo yiddugo Allah azza wa jalla en non tawhid on sababu watta bi adamajo suluk ma ko woda wato comportement ma ko voda enumu ma ko fu voda kanyon to goddo wala tawhid lamdi do ataw bosata atawani kanko do be setina do larnemo ummunafu jeman larnemo andu Allah larnemo yaw babal jangirde larnemo wato bosata ne kadi goddo tawhid watta bi adamajo bosa enumu ma ko bosa wato yima hunde pat ko nafata amma to wala tawhid o himata dume ko nafata enon non bami may Allah renta yam himbe be jawle e wi tawhidun asliha Allah jaba ko gal goddo sew mara tawhid enon non bu kanyon sababu nasin tabi adamajo aljanna e kanyu bo sababu hisa tabi adamajo ide hande jamu deftoro wi at-tawhid aslun fil bashariyya bay gondi Allah tagi himbe waddi be ha duniya do en andi Allah tagi Adam wa Hawa jippiri be ha duniya de jippiri be don kadi mi asliya mabbe asli mabbe do tawhid annabi Adama be Hawa be dey bikkon mabbe ne kabe bikkon mabbe je be dey pabe awa tawhid ya be bikkon mabbe bani go bani dum asli ne kanika ko asli ko arti ke fera ko natta himbe na ko tawhid natta himbe to be don de tinde masin watu nda horema ta yanga ke fera ko dudi jonta la amma asli kam ko ya ke Allah jippiri be kabe labbe annabi Adam be Hawa be labbe tal be dey bikkon bo labbe ha bawo don do junere on law fitina fudi kanyon ne kawi anna tawhid aslun fi bashariyya tawhidun asliha bi adam wa kana nasu ala tawhid wa dinil qawim munzu khalaqahumullahu ta'ala himbe do be lati be do tawhid be dina dartika daga yande Allah tagibe summa hadasa shirku ba'da zalik din ba wurin shirku nasti ha dume ha bi adama wa ka ba'da zalik wa kana mabda'u fi qaumin nuh lamma ghalu fi salihin hatta abaduhum fudugo may bo fudi ha himbe annabi nuh alayhi salam be beta ha himbe nuh alayhi salam wato nde kambe go be wonni on Allah nerbi yirbi annabi nuh mabbe kanyum ta kambe ha himbe moy annabi nuh alayhi salam ko wadi bola yake be beti ha yidugo salihin eta masalan bana hamen do bana salan ha himbe sufiya atawa goddo shehujo do kanko do wara be suydana ta Allah be wadana moni wato be tugu wato kanko do berti mo kanko fudume o bana khalifa kanko nduto Allah ha leji ta woni be makabe ma ulama warasatul anbiya namodi be ronti anna boy sebe darji dine sebe wadani ni daraja may bon admari kerol ne tata goddo suydana ma yottata bo ando wadana goddo ko Allah wodiray
yottata ni wattin be hulan modibe kanyum ko aado to a wufni ke fe hulan modibo Allah wonan haba jodu galedi ko ni modibo kam na ku nga kulni ngana dum koko wato ku kulni ngana non salihi do hato jamana nabi be tiya salihi en ha be rewbe kanjon ne kadume yidugo modibe do mara kerol ta sallina be daraja mabbe modibe do kambe ka kugal mabbe faamu godina be jangi faami dina be holla himbe dina may be hulira Allah bo be ko be jangi may to ne kato be joni da halawol Allah ne ka be hosi lawol annabo en amma to go joni ta lawol annabo en nin kana dum ko hosay lawol moy annabo en alama warasatul anbiya banni may fiiran den kam be wi ha sali hendo yake may do burna fa be wi no watti ko kere wadi sani jiyata jota kam modibe go bo be no himbe iri be ya be irata be se be ya wada to ya torana be to e yilli gelale nandi be annabi sallallahu alaihi wasallam hedi mo abeje yake islam imata bita be mabbe yake de imata bita annabi jodo ala fazuruha jota ka yille gabbe jinga jota ka tawhid tabiti ya be mabbe fa inna tuzakirukum al akhirah nga tawhid do siftina mo yidugo gabbe jodo siftina mo al-akhirah amma yake arande annabi jodi be ya go gabbe je sina to goddo may ngam tata be rewa be may be biya do on arti mayugo be wara ni o boni annabi jodi be ha ba wonde tawhid tabiti ya be mabbe annabi dungani be dume illugo dume kapeje en vinde masani jigo yata ha zaman annabi nuhu alayhi salam yota kam se be dun no lara modi himbe ka dik derken ka do lara dutten do yaha kapeje yillabe ya wadana be do on shedan wari be ne kai onon nacci ko no temon watta no sani jimo de hirta be dun ya tora modi be do salihen do be da tora be wi'a be walliti amin ha Allah hisni amin masibo tabi amin be joggitira be on wi kay hande kay on ka Allah tan yahanna ni on sedan estribe laaru kadi de be fuddi yago go kambe be fuddi yago sedan wi go kuje en taka be wurti gebe didi yebre wore sali wi kay wala no ka wara be fere bo jabi fuddi yago dume ya tora go de fuddi go ni sani sanji ye le toban sani mi de chemona nafsu shay bahamendo taybe tokke sunna be ma kay yama ne wadi bidda kanafi o yama ne wadi laaru may dume nafi sani am humti wadi ni ko nande banni mon ghulu fi salihin watti ya be fudi rewgo dume salihin go biya be torabe la torne fudum dewal biya be torabe biya be gona fan be hisnan be banni den ande be ci banni go be rewi ben may salihin may ko ni rewgo do nga biya be torabe dirrabe nen hala salihin do enen yo ten fama ngam do seyrim jangube bana misra bana Maroc wata subhanallah kala haaje e pabbe dogitira kafeje hatta warti bana Egypte to godo yidi bingel ma shehu kaja on yenande shehu kaja on yata be tora be cham to godo yidi kugal hangom na bo babal shehu jo kaza on yata be tora fere be vinda de rol bani fo e postana mo babal postu go de region shehu jangal min wala ko min yeha misra le siara be no yata siri be iraq do pat no leste may warti be rewa be tan Hussein don hado badawi don hato moy don hatta yonde fere min do sala be taxi chauffeur on fajira min do yawo min do mari composition min composant mi yeri o freni cap min do yawo min mo noy yada be bingel badawi bingel a jabbo joto do gara amar badawi so freni mi mo noy o wino assalamu ofni ko embrasse ko assalamu alayka ya sheikh o hofni sheikh joloro do de mari mo taxi ma ko o accéder min dilli badawi do waja mo sedda hebi tan bo kadi me dai ngal Hussein yago fakilte min dai be mo ne junta ko fni mo nane sena o bi wato o mede himo go bani mi anda min kam tay bani be do hofna mo min bo mi yatti mofni mo tum bani nim salata pan min kam yanda onana kala mako bani subhanallah to be otti nani shehu joni se godo frena assalamu alayka ya mi sheikh do la joda enen bo en famata ngayni kay famata dum ngayni ka alhamdulillah al resmen amma masibo ma yotti men en fu be lara mo be ira sare to ni be ko wadi on iri be sare ko wadi on wada karoji non ma hata to wani ni on wada platre on wada dum ko je kunni dum do e wi'a makai annabi ji fu be iri mo sa adum hajjul adum hasare mako annabi sallallahu alaihi wasallam kana be iri mo hana kuri o mayon ngad min gata be wurtina yenande annabi jo be iri mo basu do asudu debbo mako wala mo media ko mabbe talara yenande annabi jo ngado ka beddi bedden julurde on beddi ha warta ka genalem nasinde wuro sare annabi jo nasinde dum de wuro be ma annabi jo ka bato
ha baba annabi jo kala annabo jo may patata no irete bismillah an boato may wasu watun iru maka dinde karoji do wasu fera do do wasu na wasita wasa do asana yutali sa wasa awasa ko adi kanju kam amay ha hospital annabi kana beno annabi ka ha bale may be irete bismillah an boato may be wosa be wartira ngad min gafilu yota genale fere bo didi to be ada do boni gestel prima fere to ada boni toyobo prima fere to ada boni ala fafuru banni bo prima fere do me diagola che forti se becede aye jota kan dum kullina wallahi ko sala duwala hala genale may padin filuji tan alla renen golum fi salihin goddo do o geto ma no o nafiri ma banda sakota to may ngani to geto do foti wallita ma to labbo salijo wadana ma do wala do wala ko way wala ko ba amma eno bawo may bo no na fi sabiya ma shehu nanan shehu kadu me ko ay ci mo kadu nanan alla renen en bine ka kanjon shirku fudiri ha ummatore hatta badum habere bi salihen go qala allah ta'ala la bangi debi kana nasu ummatan wahida fa ba'atha allah nabiyina mubashirin wa munzirin himbe lati ummatore wore bay gonon de don mutami ala tauhid de do tauhid bawulon de wonni go fa ba'atha allah nabiyina alla nabi annaboen be wara mubashirin be seyna himbe aljanna wa munzirin be waggina himbe yite ni ka be moy fuddum annabi nuhu alayhi salam ni ka annabi nuhu arandejo annabojo mu ala neli alla bangi de wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu himbe do be lata kini sa ummatore wore fakhtalafu ne be luri bawo de be luri ya ki shiran mi be no mamaji mon be kakaji mon don no ya nasa tora me salihen tora be alla bodo humta ajeji de be accigo ono bo jota ka acci dum no saneji mo yesa himbe sandi gebe didi himbe tawhid be himbe rewo be shegu en genale alla renen wa fi hadith al-qudsi yaqulu lahu azza wa jalla khalaqtu ibadi hunafa kullahum Allah mi tagi jamdo be pat be labbe be fuma be labbe wa inna matatu mushayatin bawdon shaytan ji warani be fatalatu ma dinihim wurtini be acci dina mabbe dimen wurtini go be acci dina mabbe be acci de wala be do takko Allah tagi do on amma arande kam Allah tagi be fulabbe fuma be shaytan jonne ka wari wurtini be acci dina Allah warti be do kuje fere ko Allah anda ko Allah may umra himbe wa harama alaihim ma ahlatu lahum allabi shaytan jigo wari haramina ni be kumi dakni be atawani hunde ko Allah dakni shaytan wara biya be kaydum haramun be harmina dum wa amaratu man yushriku bi ma lam unzil bihi sultana shaytan jigo umri be wala na mi shirku be hawrana mi hadewal kumi jipina be hujja do maju den kam do pat holli men den kam be kalabbe shirku on wari bawodon qala ibn abbas radiyallahu anhuma ibn abbas obi kana bayna nuh wa adam 10 qurun kullum ala shari'ati min al-haq obi wato hakuni annabi nuh ben annabi adam do qurun noy sappo wato dubi dume ujunere hakuni annabi adam be moy benu e palma be do sharia gonga law bawon gonde ka shedan wari nasi wonane be dina mabe ne ka bawo Allah tagi be ujunere ka pati be do di dalaka wa qala ta'ala Allah bangi dewi wa qalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wala tazidu zalimina illa dhalala ebi tata acce rebetebe mon tata acce rebetebe mon di fumaji tata acce labbi di fumaji rebedi enon ko tata acce lawru banda mala lawru beten wad e lawru beten suwa be yaghus be ya'u be nasr kanji kam banda ma kanji kam olimti labbi joy ka kanji ka tata acce regola bi pat amma banda mala labbi di do kam Allah wa qad adallu kaseeran haqiqa labbi do majjini dum der himbe wala tazidi zalimina illa dalalan wala bore wala bido ko bedenta himbe sinama jere tan kala badu salaf modi bedo salaf en be wi hala ko wiete wad be suwa be yaghus be ya'uq be nasran do be wi hadhi asma'u qaumin salihin do himbe salihin modi be kulobe Allah salihin kanu bayna adama wa nuh be hakuni annabi adama benu falamma matu kana lahum adba yaktaduna bihim de be mayi go be mari tokkal do yaktabe wa yakhuduna ba'dahum ma akhazahum fil ibada wato do yembita be wada ko be watta hadewal fajahum iblis shedan warani be wa qala lahum shedan wari be no modi be do tokki lawol mabbe kontoni sawatu muswarahum on be se hayake men on wada de sengi suraji mabbe ga hawon hefta ga dume be tabe on jita be nafsu shay ko je be shego wata be hosa fotoji be takka ha dume ha suri mabbe be takka ha berde mabbe be takka ha motaji mabbe be takka ha motoji mabbe ko wadi
ngashi be biya ta beji ta shehu ndika to be riya shehu to siftinira be dum Allahu azza wa jalla nafsu shay kanjo en wontiri jonta ta woni bo wi'a ma kai min kamire way shehu ko re be photo mako ndi are way mo do takko photo shehu ferele na ko wat shehu mun takatana subhanallah himbe men hala dilo Allah re Allah hanute ayalla goddo ataw sudu mako par photo shehu shehu ko mo wada shehu vinda takka way mangani vinda ala inna awliya Allah la khafuna wala hum yazalun sifana yimbe nande taskiyatun nafs o wi'ama o walawju kan ko do o wala sunu yake o mayata o wala bo sunu mi hadargal o shehu won anon senata hore ma bani nafsu shay be sedan wari tawi tokkal ko moy paddo tokki modi bojo kaza sedan be law sawartum suwarahum kana satulakum wa ashwaqu ila al-ibada to wadi fotoji mabbe do on wadi ha cuudi mon do won wada desengji fotoji shehu en mai watu bukkal mon natada ha dewal kany bo wata on mara energy ha on rewa Allahu azza wa jalla fa faalu be wadi ko bandigo o jina ka shehu en go waddima waddima be mari dume desengji fotoji mon suwa ma do mari dume banni mai jagusa do mari banni yauga do mari banni nasran do mari banni be wadi bannigo summa na sha qawmun badahum andi kude majjere dina ka gari kambe ko aniya mabbe mari aniya boddum nga ha to be shehu go siftinira be do go siftinira be Allah hokka be energy be rewa Allah bana dewal saadi hen go sedana cibe kanyu go bo yahi dubi be do mai be do ronto do tawi ta ko fodoji karon fa qala lahum iblis wi be bawron inal lazina qablakum kanu ya budunahum fa abaduhum shenai be himbe mamaji mondo ba biraye mondo be do rewa fotoji don sika on bo reweedi be fudira go fotoji tan kanyu mai ha hande dum hamen goddo ko mojum do rentina matata maru foto goddo awi ataki foto modi bojo ko o mojo ataka foto mako jedime ataka suduma jedime daga na ndikata je modi buri hallugo ngai yayi soroto atakki do bi aldaji di foto ma adaba awara awasta be vitre wago awasta fufa awasta bi ko mala arabani bawo kambe fudo bitami dati godime foto bi baba di foto ma sedo dati ni binasa rebo shew malla ko yande fera wala moyta sedda amoyta shebu ara moyta mo ko ni hado ara moyta vitre himbe moyta be foto shew do ko be moyta be morta moyta di me carton mere malla bo vitre mere dum be wata to shew man ha warti may do ara moyta mo heba barka Allah rene fere wara sudana fotoji dagata dirabe ha don banni on lawru fudiri rewgo himbe kanyon arti ha dume masibo kanyon goddo ko mo jero mara kerol be dume be modi bojo do o goddo banamon wala ko senni biwa ko sekan ko andi jina Allahu azza wa jalla tan andu godina Allahu azza wa jalla go bo ata se to do hutinira be ko andi mai o do rewi Allah be majum o do holla himbe fere don modi bojo ko lutin na modi bojo nga modi bojo tay fanu sana jodi wa modi bo na modi bo aron tay dume annabo kana jorai be do da'awa ha ila Allah azza wa jalla be mai yuta warti dawa ka to ma dawa himbe dawa wari to wala be himbe dawa himbe fere won himbe dawa wari dawa do on gombe halawol Allahu azza wa jalla ta wadi photocopy atawi kul huwa do nafan bikon lekolo tema de be français be vindi do vodi a wadi photocopy asandi be a wadi dawa ado mari waji bodum a yerbini goddo be bluetooth a wadi dawa kon ado mari andal a waji be a wadi dawa goddo waddo jula hosi jungo mun nana yowi do nyamu anange mu kana banni a wadi mo dawa holli mo be juruta a wadi dawa do mo dawa do on gombe halawol Allahu azza wa jalla ha umrugo boni ga be hadu ko halende do sey be pat hawra ha maju tata be wedda ka himbe on hertabe be dawa kan be on be andi atata jurude do to be ari be payande e be ta be ari be weera no kure be kamani be dawa ka en pat me allahi qul hadhi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man tabani komo wila ila Allah muhammad rasulullah odo mari haqqe farila do mako doni da hala wal Allah azza jalla komo dede bawdum komo dede men bawdum af foti a holla bingel fere nan garam godon non be ngirta to masalan godon to onangi nan garam modoti yeso mako timido to warnan godo hado fudirta awiya mo kai na banni be ngirta hado be fudirta galay faghsilu wujuhakum wa aydiyakum on yadu alota on ha yota sokuli allawi
alota don yo hawtade be ɗumen ɓe soɓɓoli to ɗume Allah wi alota ɗo on lotete amma ata goɗɗo waɗa nangaɗo mo kayna banni ɓe nangaɗo na haɗo derraɓe fuɗɗirta haɗo won ɓe fuɗɗirta a lota ɗon a hawra be coɓɓoli ma lorna a waɗi dawa na waɗe a waɗi dawa goɗɗo feere yata jurude yam wallahi derdawo sen habda yesi jumta ɗo jumta enen derken ɗo laaru wade pas wayne maayi enen boyna ndaballe men foti en habda ya jurude suba en habda waɗa nini a waɗi dawa na waɗe dawa ɗo lawol dawa ɗo feesi amma jumta ɗo ɓurna pat himɓe anda ko woni dawa e tamma dawa ka seeɗi men si taw gurtana wala ñalɗe tati a jurude ñalɗe 50 duuɓi 50 nam yanda nden kam derɗaɓe yimɓe ayna tawhidi mum amma zaru talaqi oɗo wadda haala mawɗu feere mazdaru talaqi daari sunnati wal jamaa ha to yimɓe sunna be jamaa ɓe hoosata diina maɓɓe ɗo ɗum muhim ɓe hoosan ɗum ha toy ha shehu en na ha mojiɓɓe na ha moy ha to ɓe hoosata kamɓe rew talaqi maɓɓe ɗo mazdaru talaqi daari sunnati wal jamaa ha to ɓe hoosata bay boni yimɓe sunna ɗo ha to ɓe hoosata diina maɓɓe ha moy ha ɗume ɓe hoosata yata mi jo ahlu sunnati wal jamaa fi talaqihim ahkam al aqaid wa kulli umuri din ala masdarain asasiyan yimɓe sunna be jamaare wato jamaare wonduɓe be no jamaare bana no sahabe mum be no ɓe ma wa sunna e tammi woni ko ahlu sunnati wal jamaa wato jamaare ɗo ɓe wondi be jamaare julɓe ɓe tokki bo ɗume sunna nabi sallallahu alaihi wasallam kamɓe ɓe hoosan kiitaji maɓɓe kiitaji sharia e aqida maɓɓe e kala ko laara dina pat hakkuji ɗiɗi ɗum kañum woni base awalan kitabullah ha to ɓe hosata dina maɓɓe alquran deftere Allah e ko waɗi ɓe hosata dina maɓɓe ha ton kamɓe anata goɗɗo sino wiyama shehu wi Allah wi ha deftere ma ko aya kaza banni yimɓe sunna kam amma joɗa wiya moy shehu wi modiboje feere wi jonta bo yimɓe feere wange way minani ha téléphone wajuɗo minani ha ɗumen ha whatsapp yimɓe sunna hosata dina maɓɓe ha whatsapp kamɓe kam goɗɗo sunna on to ɗon ha whatsapp jippini hunde sahinde ɓe hosata na ko yimɓe windi ha whatsapp be ha facebook pat mi hosan way yimɓe feere ɓe nder men ɗo jangi l'école ɗo Allah hande to ɓurna maɓɓe ngam feere ka salan jaɓata ko ɓe woni ɓe wiyama min kamin hosata dina amin ha ɗume ha modi wita hunde pat min ha internet min hosata a hosa dina internet hadiseji woni internet ɓurna pat sahay tafsiriji qouran wonata ɓurna pat sahay yahude en ɗo mari je maɓɓe américain ɗo je maɓɓe européen ɗo mari je maɓɓe jippinta konne dina pat ɗo haɓa be islam ha ton a wiya hosan dina ma ton segginnaɗo no a feriri pat miɗo rentinama ta hosu dina ma sina ha goɗɗo ma hooli dina mum ko modi bo ma sei to a hooli dina mako be kulol Allah mako tona non tata jangowa mako tata jaɓɓu dina mako tata ƴammu masalaji dina gata to a jangi a siro a siran to a jangi a buudejo a buudan a yerdan buudeku to a jangi a goɗɗo biɗa a watan goɗɗo biɗa to a jangi a modibo ma photo ɗo takki oɗo jooɗi o janginama warta photo ɗo a fu maran daraja hama nder lawo miɗo rentinama yimɓe sunna ha to ɓe wosata dina maɓɓe arande ha qur'an kama qala Allahu taala bana Allah ɓe wi wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikumullah Allah wi dede ko on luuri ha majum ha hunde ko on luuri ha majum ha dina mon pat kita may ha toy woni fa hukmuhu ila Allah kita may lortana moy Allah to a wi hunde ɗo waɗete min mi wi waɗata en lortana deftere Allah jota masala bana mawlid ɗo e hosa kita mawlid jota ko bana bande habba mi ngam mi ɗanata jurum ɗum masin a wiyaɓe mawlid ɗo wala ha dina goɗɗo feere hande waddi kesa ko ɓe anda o heɓino hujja kesa kala hitande bo ɓe addan hujja kesa o wi annabijo on arti wargo mawlidi mum kam annabijo ka kala ɗo waɗa mawlidi nder lewro nde nayi ɗum hujja ma ko annabijo wi mbiɗo suuma tini ñalawma rew mi dañama ha toon ɗum annabijo waɗi mawlidi suumu nden ka annabijo waɗi mawlidi mako ɗo beɗi mon ɓe sumugo ñande may suuma tine be ala misa min andani ka ɗo waɗa mawlidi ɗon mawlidi je sunna kam amma mawlidi je biɗa haɗa e ɓeɗanigo jemma jotta ka warti mawlidi feere nangue ya haɓɓa tanteji baɓe feere haɗa feere fajira daga fajira jamdi 9 ha jamdi 3 feere moy ko mo fatide pat organisa
to min wi mon do qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin to fi dum dina Allah wadde hujja mon hujja ba ton waddata yitima bay en wi haton to en luri mano Allah wi ne warata en lorna hadume hadeftir Allah en lorna mawlidi may bismillah hatu Allah wi wade mawlidi annabijo may sahabon ma ko wade no be yidi modo hatta kambe be suba be maado annabijo maya yande be dawre baran annabi sallallahu alaihi wasallam ali ibn abi talib radiyallahu anhu wade waldo le so to be tay moy baran mon e bartamo dikato maado annabijo maya yide bata mawlidi yotti non lorni ha qur'an be makay qur'an ka sadi famugo en lorna hadise sadi famugo to ta kayne kay lorna hatoy hammodi be shehu en kam on fami qur'an ko be wi ko be fami annabijo wadai anniversaire mako robe mako be yidi modo be ari anniversaire mako law go de ma annabijo wadi mawlidi mako do wadande denay mawlidi annabijo kam sunna sumu bande atine be dime bi arabi sa bu annabi sallallahu alaihi wasallam min masala banande jumbar afdalul ayyam qultude nyala mare in wada mawlid jumbarna annabi sallallahu alaihi wasallam fi khuliq adam wa fi kaza ngam wada mawlid jande mana ne ka mawlid jande kana sumu gona be sumale to be sumina be sutimina mi fere nyawo be himbe fere do wallahi dum bari ko demu amma fotay dana fatude himbe sunna kam Allah wibe ton luri ha masala ko kay ha lorne kita may ha moy ha Allah dumi Allah may do lorne dum ha Qur'an zalikumullah do on jawmirawo mon ka ko wi mon onon jibbe to en luri ha masala ko kay en lortana dum ko wadi jonta batano ko wadi batano sonde imana ko alabi en lorna ma deftere mako en lorna ta da ko wadi dume sonde imana ko wadi be jabata wa qala ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum tokke de ko fina mahamon daga jawmirawo mon bay goni kadata tokke mun fere ko waray ha Allahu azza wa jalla ne kay bi en waddi hujjaji aaje diti ko hollata himbe dume be lorna kala ko be luri pat ha moy adeftir Allah himbe sunna kam don mazaru talaqi indahum hatabe hosata allawi abi hunde do hadina waddi hujjama bodi me deftir Allah be sunna nabi sallallahu alaihi wasallam edi dabol haade de himbe sunna hosata dina mabbe aqidaji mabbe kala ko lara dina e pat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sunna nabi sallallahu alaihi wasallam en wi ko wete sunna do himbe jurfa mata ko ni sunna kambe tammanyo dede ko modi be fi ko wiata sunnatun sunna fardun farilla be musahabul be makruh ndo woni sunna na kanjum be biya ma mitim motre be farillaji masakon yami ya sunnaji be jancha la wallah sunna nabi sallallahu alaihi wasallam annabijo qawlu rasul annabijo wi hunde amalu rasul annabijo wadi hunde takriru rasul annabijo god wadi hunde yeso mako annabijo yankirai takrir malla bo sifa annabi sallallahu alaihi wasallam hatak dimako malla bo wagi kumako do biya sunna don godo wiata yami acca dum ko annabijo wadi annabijo umri on woni sunna do ngam dime ko wadi tokkata sunna annabijo bo ngam ko ngol Allah bangido wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabi sallallahu alaihi wasallam gol wata gida nafsu mako kala ko woli pat hala dinaro dum wahyu daga Allah azza wajal dum wahyun Allah wahyu mon annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim mi jippini qur'anu hama do man annabi jiro nga a wangina himbe ko Allah nufata be aaje qur'an do sina annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yi waqimu salata wa atu zakat qad afla al-mu'minuna allazina fi salatihim khashi'un allazina ala salatihim da'imun konan de bani Allah ci men on julirtena Allah wala hawul bi Allah bi juleta jita ka kon fa juna fotini na sen dora annabi jo wangi bi julle do wakati no jon farilla zura mara dar enay asira mara dar enay mangari ba mara dar etati sub ishaya mara dar enay suba mara dar edi mo ngini non annabi sallallahu alaihi wasallam ne juule te may bo annabi sallallahu alaihi wasallam muallimin nangaram Allah woli no be dangirta Allah woli no be tamirta qur'an to ay ci kanji dum fere be ala don go kuluti kanji dum on ko Allah winda kaza ala hijido Allah wi ala ji wol bi sedda amma no hijirte may moy annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jeni juuli sallu kama raytu muni usalli juule banan on jiya mi juulira annabi jori hijji khuzu anni manasikakum ko se hijjore mon ha am ay andi annabi hijjore woro hijji ha hijjore may do hijjo biya o siftindabe ko se hijjore mon ha am ya qulam hajju kama raytu muni ahuj hijji banan on laariya mi do hijja
to ne ka annabi sallallahu alaihi wasallam kam de kam dina ka to hosete be ko annabi jo wangi de kam kala ko annabi jo wangi nay la te dina ha zaman ma ko dum la ta hande dum dina la ta dina na la goddo jodani wala dana tar jodi kay mo wiya do mana annabi jo yimda annabi jo ko buri mettugo be hosa ko je fe makke ko fe yaabe yonata do deftere irin bara burdaro la ro wiya annabi warti annabi jo dum allah on fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allahi wal qalami a'udhu billah o wi annabi jo duniya ma an hokkata saahu ma on l'akhirah ma non nasin tay mo waydi te mo anasne aljanna mo waydi wa min ulumika ilma allahi wal qalami don der ande ma ji allah andi ma do adandi ko allah windi allah kul mahfuz annabi jo kanko sata duniya be l'akhirah do ka petelon ko ministi mo be jodi jefte be jangata ma do ko be jangata ma do buri kullugo to anana ko wonton goddo wi'a ma kan kon masalan mo yindi deftere diwan be jangata o wi kan kon hisni annabi moy ibrahim yake Allah sakke mo ne kan kon hisni mo o wulay do deftere ma yehe laare hadiwan o wi kan kon hisni yunus yake sakkina ma der maalingo modi kan kon hisni dum lingu nyamay mo la kan ko bu ma ya bari be do tidda mo bati aw mayi dum jallayna ha ba to may be baki ya pari ay may to do halawna ko jangete defte may don ko buri kullu gwaton be wolba ko je fere shirkiyat fere wato buri hakkilo goddo alla renen be man annabi jo be sallina mo kerol mako annabi jo boy la tatruni kama rasul salam no maryam tata sali jam sallina kerol am bi'e dum bana nasara wadi me bingel maryam be fa kanko be o bingel allah fa qul abdullahi wa rasul bi'e jiado allah ne la Allah timmi jirdabe be sunna kam be hosan dina be deftere allah be hosan haadi be fayin sunna nabi sallallahu alaihi wasallam allah bangede wi fa in tanazatum fi shay'in farduhu ila allah wa rasul ton fodo tiri ha hunde no de famtiri pat ha dina mon lorne dural mon may ha allah kany woni dume qur'an wa rasul lorne hani laado bawo annabi jo to don o geto be be jama mo e de o may bo be jama mo be lorna hadise jima ko shahidi yinta to awade hunde wadi tan mi amadu hadise ma to ngol woni ayami ngol bukhari ngol muslim wala boya sunna tirmizi abu daud an-nasai do go sey dum liye min laare sem ngol sahina ngol sahay modibe alla reni qur'an be kuje didi himbe dursande ha bindi dursande ha dume no de woni do dursa ha hore bi adamajo ne trasa hatta wandi satol arande woni dabol tata bol ne bola page no o e gaado hota page do bo do wandi subhanallah al se qur'an do tinon yota go de fayta na fi shay faraju lillahi wa rasul wandi atadum woni wandi agal page na gal toyna gal sakana gal fudo dina subhanallah no qur'an foti do alla reni qur'an be ma alla reni de bo ha bindi mare go do fote falsifier qur'an to wadi bingel pedel ni ay malam dursini ay alhamdulillah rabbil alamin min jinna kay adiya alla reni qur'an banni alla reni sunna nabi sallallahu alaihi wasallam wadi modibe jangate falinya hadith e jido wurtina dido sahai wiya himbe sahido rebiri alla be maji di sahai botata rebiri alla be maji hadith e jibo be fawanan annabi we sam subhanallah alla wadi modibe may be non hakala ummat fa Allah wada sufta be fere nga wala banni mai nga Allah reni la dina mai be banni nen kam en fami nen kam be sunna masdaru talaqi ndahum ku jididi be do hosa dina be ha qur'an be do hosa dum hadisi je annabi sallallahu alaihi wasallam junta kam won masala fere no haybe sunna be do mari lural ha mali dum nafan mon andugo o do wiya ahadisul ahad wato ahadisul ahad o hadisi ji goddo goto filla goddo goto eta nabijo dum jabete na dum jabatake yaqulu yara ala sunnati wal jamaa anna kullama sabata wa sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam wajaba al-qat'u bihi imbe sunna kal be yiya kala ko tabi sahiha an nabi sallallahu alaihi wasallam pat wajibi bi adamajo tayno rabe majum wiya fakat annabi jonwi o gomudi na dum bo o habba dum haberde mako o huura be majum sawawun ko nani ma do yotti darajatu tawatur be pat andi dum malla bo darajatul ahad fotan kalkal sawa'un hata fiji mallabuha ko ha dede ko lalani mas'alaji be kitaji fiku be sunna ka baniyata to ni sahiya annabi sahina sahai don woni jamol goddo sunna
do unguna kam ko bawo andugo qur'anu be hadise hutinirte nen ka hadise jigo be hadise no gebe noy gebe tati hadise fere sahi fakat di hutinirte di hadise fere bodi sahi di hutinirtake hadise ji fere fe woni annabijo dum wi aidi andadi do pan modi be wurtini dum wallini krasi kalkal ko luti do men kase en janga derrabe to en jangando en faman masalaji do amma to en jangata en famata en famana en janga Allah hokki men wakkati Allah hokki men no jangira laaro am fulji do wala kunnu go weta ko diyate en biyata janga min de maari yakki mi janga no ma do wallahi be feere ali classe do warata wita nga don yite don malla ba ko toji feere centre commercial ngay wan ampul wala sare c'est wallahi lazim ko metti mara fabay 88 89 talaka ko ampul ali sey barta wita hande adu mari ampul ma wala weta wala ko anyeri sinala go tele écran ma daga funa hirna do hande ne jangata ne jangita kadi gongani nen kay be sunna kam hay anda hadith tawa mutawatir be ahad be moy do se en janga do der hujjaji ko nafata ko hollata khabar goddo goto hokkan andal hujjadari be majum do Allah bangiri falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa yatafaqahu fi din wa yunziru qawmam idza raju ilayhim la'allahum yahzarun Allah bi sinangam wurtan hakala yebre pan mi ha mabbe do yebre wato kala himbe pat himbe fere wurtan gam andugo dina Allah yatafaqahu fi din da be janga dina Allah wato dina Allah do dum tilim dum masin derabe nana no kuma daga dajo wala janga jotta boy be janga Allah do hoyni himbe fere ka burseji amma in pat ikkon min jangata arabiya o janga dina warta ustaz onna moy ustaz ayim or ko mari mo jowi ma to be jangido ha jangide mara jogabe dum bude ko na ustaz ka janga timmina mara sanama a joga hore ma tuga do Allahu azza wa jal Allah on riskino nyamno mara ku gala tuga do Allah barkina ku gala masudda masiri aya janga fuda ku gala a warta remo aya warta wada bambe ma fi mushkila aya janga dina ma warta do gardiya yonde goddo wala ko watta yow jangu a warta alay bata saje wala ko watta ngam an ko amari haje l'akhirah mari haje jumta do malle men fajjan huwata de be huwata go himbe bunjata ka warti junta ka temata go jangi dina ka huwata go on jote be jurto go do wado be biya matahu wallahi Allah burni ma ko gal fere ka ustaz ko yidi a warta arjodi be saha ma dari boro ayetta alhamdulillah Allah barkidin wada do'a do me fayin ni on weydi dina Allah azza wa jalla Allah do holla men wurtugo janga dina do tilmena mai Allah sinangam kala yebbe pat himbe fere wurta ngabe fama dina Allah e to be fama dina Allah go bona be joda bata modibe way ustaz en modibe non be jodi ni ngare ho ni jalabiya o do brodi wa anda brodi fere nyamu be na pat fere ato fere na kanjum Allah wi wal yumziru qawmam idza raju ilayhim ba o fama dina mai do wala be woggina hima be biya do Allah umri wade do bo Allah hadi ta wade wal yumziru qawmam idza raju ilayhim la Allahum yahzarun badima himbe gorentan jabana be ko me pat jabana be Allah wadan be jabanta be ko me pat jabana bo ma fi mushkila yani dangallo annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabojo fere walaysa ma hu ahad o wara do waramide ha da'awa mako o waggini mako be sali ko godo goto jabana mo kanko kana ofisi Allah sabiya go nasana jahannam wadi yazbillah godo fere wara himbe didi himbe fere wara kaza jamaari famarde kaza banni annaboy do derrabe e do hala wurtugo janga dina godo fere mara bikkon worbe kum binay jeego sacrifice gotole mo jangata e bingelam dusan Qur'an bingelam kabo jangano mara andal nga wara o kolla himbe ko ni dina Allah de weti padbe do ma julude daga do beles e tajji dume mo en diata jangina ha ton be chami kadi be chami mo yata dam jangina julude mai mo en yata tafsir deftere Allah mo hollata be kita jalla do haramun do halal yo kapat en la en yimata en yiba julude tan julude wuro pat julude toy jangobe ta warti mo modi bo makam kadi be julude alhamdulillah limanon tan wala da'wa watatun wala nashara wala ta'atun Allah renen amin ye masibo
jangugo dina nanga ma wara borna gesner jaajo da dajja do himbe na kanjum a janga dina Allah nga fama hutindira holla himbe mai jaba na jabata na halama himbe mai hude sai hutama na halama an ka ko yidi hamajum ridallahi azza wa jalla wa daral akhirah nu Allah yirta mo na ibir sal akhirah isa mare don tan himbe mari bi kondo fudde himo ko viata bikko hande wati saru be da bikko mabbe janga dina godo fere non ha fattide amin nasallallahu salamata wal afiya bingel mako sobiri biam sewi jangal sebe bingel mayna bened himbe am be yino mi do wonna bingel lo useni bingel acci wargo am bingel lappanyu kawara bawdo bingel wiya can jangirde ya antu sa qur'an dume walla ustad en be yebaye wolwane bingel lo bingel wisam ni bingel Allah sufti manga janga qur'an bingel jursi qur'an hande o warti hande kan kon liman hajurude mabbe nafina na fay hande ka do bingel amon do anda do bingel ase kanko subhanallah bingel so wi janga dina ma do muskila daga o so bir be wayne mi andi ka wadan jangu qur'an na hude tilinde masit amedana go goni jon aggressive goddo mbari hosi moto amena gona ye pusare be nangir amena gona ne ka holli ma himbe tilimbe to goddo jangi dina Allahu azza wa jalla do kanjiro Allah mai suddal muasiri o andi Allahu jalla o tonyata o zambata o fewata o tonyata ko mojo lawo ya goddo bingel mata janga dina jango dina do kanjon Allahu azza wa jalla yatakaffal to ajangi dina Allah avi abuwal madu Allah barki jan kude ma mai sudda ma asiri himbe no jangay dina mai wala ko mari bo Allah sene kanju kayata na kay malle men tantala kay ndo himbe fere bo naabe malle men naabe ladan en naabe ni manen sapore be umita wala na to kambe be usade nona kambe be modi be ona mi wasa ko rambe modi be mo lenci to ma andal pat maru sanama nga hande inna minna musabbitin don der himbe modi be may be halata mun kugal via aliman jurude ministre on wada kugal aliman ministre be modam alhamdulillah goddo mari kude ma Allah on mari ko dumeju kude mari Allah barki inande de suddama asiri mari kugal ma kungal wal tayawungal anka ko do makam turugo Allah ni kugal am do ngal suddami asiri to ay kugal go ngal yata to Allah allam mi habdi be ko wasal allam fo na mi ba kugal barkantewal Allahu azza wa jalla la ta'khusuna sun wala naw Allah do danata ngo ngata odon nana bu kala ko awi pat ko do makam holugo Allahu azza wa jalla mai ko confiance total bi Allahu azza wa jalla de rabe do hala masail allabi be wurta sinanga mi kala ummatore pat himbe fere wurta de mabbe ngam be fama dina Allah na be reba bursa jilla parina yo bursa jilla cewte do an bo habdu a janga an mari moyen ma habdi bingel ma janga fama dina Allah wara wallita ummatore junta naru masalan enen do kala ko en julata en watta pat barjari ma e viran hakkonte annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawbo usata barjari men ene bo himo bingel ma ko tammi jangin go bawama himo khairu ji o tammi wargo ngamma ko be jangi Qur'an wayta jude janga ngamma ko kaza do pabbe virante hakkonte ma dona himata amma jota do duniya woni ngandi himbe be duniya do se warta aljanna en heba khairu hado sharu botata taw men hado kai jullo kam o andi himbe do be mayan kullu nafsin za'iqatul maut kala nafsu pat medan mayugo bawo mayde go bo himbe don didi fariqun fil janna Allah wadi der mabba fariqun fis sayr himbe do yebre wore wona der aljanna hulo himbe huli Allah nudini Allah maydo be wona hatoy aljanna wa fariqun fis sayr yebre wore bonan hayite Allah rewne tan wona der mabba naka nyutan gebe didi maydo de ka an ka hatoy a woni Allah fa manzuzi anin nar wa ukhila aljanna faqad faz munassina ma aljanna Allah hisni munassugo yite nasri ma jana orol o tini kankon o gani na o marki bi sappo do on tinaye moyon faqad faz
do on ahima kadi ha to a wonata atinan mayna ngala o manuta kitabu biyamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya to Allah kiti goddo derewol mako donc kan ko do hebi blessé de reçu jonta kan ko nasal aljanna o biya ha umqra'u kitabiya on fu amin lare min asu aljanna ini zanantu anni mulagen hisabi mi do tabitini fakat mi fotan be korosiyam ngam yandi ko mu wi inni zanantu anni mulagen hisabi mi do tabitini fakat mi fotan be dume be Allah wadde mi de kuude mi andi bu kuude bodde Allah fa fi shatin radiya fi jannatin aliya odon hadir aljannaji kutufu daniya kulu washrabu haniya bima safin fil ayyamin khaliya eto godo kama de be hunde do be jungo nana bo jilo yite bo jota kandamo kanko e visini mo dum jirtugo o jillan selil o jillan prison fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya kontani mi andano resultat ku galam ولم أدري ما حسابيا من عندنا كروسيا بيالتها كانت القاضية كنتني واجد وكاد تماينك على فسالينو بتاعكم ما أغنى عني جودي أمنا فيام حسنايام فتايسنا مهندة هلك أني سلطاني أجار لامم غبو هل كيام خذوا فغلوا وسيمو حبيمو ثم الجيم سلونا باور نسني مجهنم كذا حبيمو سلسلة سبحان الله جرابين en dol hala himbe hande warti di duniya wona ko dum wallahi al hayatu yatul akhirah ngenam do ngenam al akhirah bati usiruna al hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa on do subta ngenam duniya on wi wona ngenam mon la akhirah buri e la akhirah bo kanyon luti en noti mina hunde do en vi ne kay en fami o do goto yo jangi o wari o hebi hadise jaaton wadi jengene be na goddo goto na o jabante na o jabantake o jabante Allahu azza umri ummato wore wurtuni nga ha fa Madina Allah ndin bonde warande waggina himbe maare baawo don wa taifatu tulaq wala rajuli wahdi wan nafar taifa do halu arabiya do wolwane do goddo goto e do jamaare watu bay gono sinangam goddo malla bo himbe fere wurtanu janga fa Madina Allah ngabe wara be fa Madina Allah to be fa Madina Allah go be warta be waggina himbe badima himbe maydo dume fa Madina Allah renta ko Allah hari kama jaa ibn Abbas radhiyallahu anhuma walau lam takun hujja qaimatun wa khabar mufida lil ilmi lama kana fil inzari fa'ida sinanga be warande be waja himbe may goddo goto e jengi fa Madina Allah wala do waja himbe sinanga wargo waja may nafanno ni kadume nago mo janga makma na fay kone wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ahada sahaba ila nawahi wa qabail da'wati ila al-islam wa fasl khusumat wa qabd az-zakawat annabi sallallahu alaihi wasallam zaman mako ore ba sahabon goto ore be hanno kuje halei ko be wattanga be yondira himbe ala wal jinalla muaz annabi sallallahu alaihi wasallam mo yabano fere mako ko yata yoce may do himbe may jabana na mo jabantamo e jabana mo annabi joni mo fere mako masalan Musa anko annabi sallallahu alaihi wasallam fenina go habto ha Madina hawo jengena himbe dina Allah laaru ko himbe Madina tokki dina pat sababu moy Musa be vira compte ma pala khira dirda be yeditine sunna masalan ba hamedo sunna janabi jurum barama be do habda irugodi yeditine to anuna yeditin sunna maydo ha julurde ma hakkartiye ma sunna maydo mo tokki ma pat ha don do adamari barjari ma dargal ita masalan bana julurde mon to be setin be mata be nafa himbe jotas ba antu be setin do aw ma nafa dar edidi atoki sunna nabi sallallahu alaihi wasallam sallu qabla al-maghrib qala fi salati masha nafi daga ton julay mangariba nafi daga ton julay mangariba hata da annabi mo widi barjari liman sha'a manahu bay gone mo ni barjari ay da barjari na to aw ma nafi go be bi ama be la kama be telba ma be wada manini be ya be barrama be na usa ya holana ma be bi be mede ya sare la go de fere be telbi mo disko e mede mo be hada mo nyiri o do jodi a jurude aha ko wari o agresina o wujina to gujjo be mufta cede be yara amma na fajiru de be se hoppa dum be ma ko ri ustaz wayne do wara jula do na fayna an boni a jengi kai mi jengi hunde lab dum goddo mum yerdi na wacciyam o holli am baadum woni mi hutini na jantimmi point modi bodo gaskama ko fere gaskam fere to hollu to ayesi suna go hande faba goddo fere bo manafa to be dari ngam mon be nafi de munafa de man barjari ma dargal andi yetin sunna to hajirude bam yanga nato min juuli be telbami be hola to goddo fere photo tirnafi bo usal en tokka mo sare wayne be wayne mo tata jabun wayne do ayaka bo min wala jallabiya
yakima din be trikoji do be semiji ya bore dal mo do mi sota alhamdulillah min yo tay sodi go jallabiya banni wallahi lazim jita bo Allah yetini alhamdulillah be telba o do ayam bo buti mere do borni wanca do goddo na to goddo gonga ka borna jallabiya de ko gare goddo mere tato kutumo tata jabane mo ustaz boyne wadai modi boyne wadai yahi daga ita ka be sai yadde fen fotti be goddo fere wade judi sembani de timini muti jurude hande ka kwade anafi o hande kana be duri ayi wayna nafana kanko bodo der be hadi no wacci mi jammo kwade ustaz boyne watta ma sare kaza be taw be takita goddo banni bala ko ne je be ay derrabe amma sunna Allah wa za yetu sunna anga mala barjari to hebay mo tokki ma bo ada mari barjari an kayir sin sunna nabi sallallahu alaihi wasallam ada mari barjari na wala ada mari barjari mo ummi nafi na wala to anafi ma kay maliki ya hadi nafila je mai hadi saha maliki ya sala mo je bima imbe janga acca nanaru usaje fere ande do wajibi sunna je wala daraja na fuko dume qabla al maghrib ko ngana yeli ma sha mo fottine dum fondi dum wala daraja ko petel ha annabi je mai mi don der julurde nde o timmina mi dari bani billahi mo semi wati dille o wito e darna waju jota kam sey waju may yoti sey yeso ko wiata mon wala le bididi ma hada way sunna may mo fottinde mo holli annabi holli dume dum wala daraja mako wala daraja wiya ma umme nafe hata da brango mo woni barjari mo fili hadisa mo wino zaman annabi sallallahu alaihi wasallam to be setini mangal baro himbe umma na fata to ko do wari katama be juli dilme magari bado pare yayi abe sunna wala daraja sabu pat to ko do wari tama be juldi mangal bakin dudu godme na fobe to anafi bi compete no be der na kon ko ne masin be celba kon be hola wara usa wala be kaza ko ni do ka be on do yama ni mai kam to bandi ka nya mata ni riya sare do mere tebo atefan haya kadi Allahu akbar envi annabi sallallahu alaihi wasallam la sahabon goto ha bombongeji be le inga bione be islama be sendira hakoni jokkirle be jaba zakka ko nandi bol wando bandi annabi sallallahu alaihi wasallam li aliyu qadiyan ila yaman annabi sallallahu alaihi wasallam medina gwali ali ibn abi talib o yaman o latta dum o hito de ka holli o fere ma ko hito bani allahi be jabana mon jabanta mo be jabana annabi sallallahu alaihi wasallam ni muaz yona ha islama ha yaman mai o mufta bo zakka annabi jonnedi musa ibn umayr ila madina annabi jonnedi musa ibn umayr fere ma kon ni feni yago to annabi jonnedi mo jongine be qur'an sinangam khabaru goto hujja timmanno be majum hewtini gonde la bota bitina be majum de kana ni go be ma bote wala ne kadi rabe himbe sunna kam ko ni bi gwado ha masala do pat himbe sunna kam toni hunde tabiti sahiya annabi sallallahu alaihi wasallam be taynidan fakat annabi jonnedi dum be habanno ha be mabbe be huwinal be majum bo sawa'un hunde mado latti ha darajatu tawatur hadis mala bo darajatul ahad ngam hadis fu darajatul ahad ila darajatul tawatur de ka koni ahad ko tawatur do boy bi ko min wi himbe janga itta mawni tare do wallahi lazim bana to a hosi bana himbe jo ini kala dimanche pat a wadan sport ngam hala bandum mar ngam santiam ngam dumi am wallahi lazim ta warti pasma waya inshallah mi sport ngam bandam yamda hakkilam be dina bo yamdan daga zura ha tugu mangal ba min boyande ala kabi jangan dina wani watana konon kwani watana dirabe tin jangata do dina la timman togu hore mariya inshallah min do mi jangan dina Allah mi fama kam kullaka mi do lara balisalo de bodi bi chapande jeti to dursi qur'an dubi chapande jeti to mari amma habdi o dursi qur'an de bon an sura dina dursi Allah sene amma wargo nas de don hawre mana waylul lil mudaffifina do don hawre mana la uqsim bi hadha albalad don hawre mana wallayli don hawre mana la uqsim don hawre mana do kaje baba ma dursi mo de patimi min ka wallahi araita lazu kaje bidin ragare ma gollo do salwan masin warjo do juri daga zuur hayo tugu mangari bale ana to adu sengol hada kitabullah
dirdaɓe deftere Allah wa zai to en ɓamtide Allah ɓamta daraja men duniya be lakira to en yeɓide bo Allah yeɓa daraja men duniya be lakira mi recca mon qissa feere masalan balɗe sali ha Palestine boɗo feere ma société mako orma société ji ɗum waɗi immeuble ji ɗum waɗi mi Allah koyemo ɓinguel jotta ka o winde kam pour occasion waɗi o waddi ha o hokka huwoe mako pat ɗume récompense sahuji non waɗi 2000 shekel 2000 o masalan waɗi 2000 waɗi fois ha men fois 650 o waɗi ɗum wallinde ha sera so aussi Qur'anul Karim o waɗi banni o jo'ini mo waɗi pat o wiyama wallahi aɗa mari ɓilla aɗa mari nda Qur'an nda ceede foti wallitama ene noon bo nda ɗume Qur'an bo ɗum deftere Allah cilimde a foti a hosaɓe maare a jangande a rewiɗe Allah nasa aljanna compal waɗa ñaña hoore wiyamo wallahi miɗo mari sungulla ceede mi foti mi soda Qur'an bana maare miɗo mari Qur'an ha saare hosa ceede jilla to wurti seya yahi banni sey goɗɗo feere ɗon inda ko Musa Amidu Nazafa andi ko kugal mako ne kam ko dolanta ɓe shayi waton farrage fiɗɗa kujeji tan kañum kugal mako sey Musa goɓe yewni ɗum waɗi o Musa mi andi ɓilla be anɗon salere mama famɗi ngam ka ɓurayan ka Allah bo tan haɗo dollo shayi non tan wala ko a mari aɗum bo aɗa mari derɗe ma aɗa mari mum anon ɗo jogiiɓe bo ngam may mi andi 2000 shekel nafete ta hoosi a foti a hoosa nafa ma ɗo ko Qur'an deftere Allah to a hoosi a foti a janga Musa hoosi Qur'an sen embrasse nde waɗi ndaɓe nda ko mi hoosi Qur'an o wi Musa andu ko aɗa waɗa deftere Allah hoosi ɗo ɗon ha saare ɗon ha juuluɗe ɗe pat seede bo a sodan goɗa bana maɗa janga ko waɗi hoosata Qur'an Musa mo Qur'an ɗo mi fotani mi hoosa hunde feere ɓurna dow Qur'an mi hoosi o wimo Musa maɓɓutu Qur'an Musa maɓɓi tabini o 20000 shekel won ton chek ɗon ton nder maɗa waɗi ɗiɗi 20000 ɓeɗo hoosi no ɓe waɗi da 2000 na masalan wiyo $2000 kanko ɗo mari $20000 Musa wimo ɗo bo ɗume o wi Musa mi waati ɗo ha deftere Allah ngam mo sufti deftere Allah ɗo min bo ngam mi darjiɗinamo an tan wari hoosi ɗume deftere Allah ɗowdi jema o wi Musa na kanjum tan daga hande anon ɓingelam mi wala mo ronata mi ha duniya ɗo jawdi am pat miɗo hoosa hokkitama kala ko mari pat anon ɓingelam min bo ɗon mi yettiri Allahu azza wa jalla ɓe hokkiyam jawdi ɗo ala deftere Allahu azza wa jalla to a darjiɗinde Allah darjiɗinama to ay ɓingel ma janga Qur'an Allah wo'ina yakeji ma ɓingel ma jangam warta modi boɗo ɗum woni cilim ɗo amma en pat en yiɗa mira men janga dina en yiɗa moy en janga ɓikko men jangata en jangata derɗaɓe noon tami ɓe jiruɗe ɓe ñiɓata ɗo warta ɓawɗon aymatul mudallil mojiɓe majjuɓe tan yaada juluɗe go wara welnoɓe dan tan we sika tan mbe yawr janga Qur'an boɗɗum alhamdulillahi rabbil alamin bandi ɓe jangita Qur'an na la henoy haɗo alhamdu lillahi rabbil a foɗi ɓuri alamina ɓuri le ɗiɗi rabbi alhamdulillah haraka ɗiɗi laha noon ama alhamdu na alha nabi alhamdu la henoy ɗiɗi rabbi ɗo tekkinayi alamin o foɗa a go bonoy min go bo foɗa juuta fayin la nayi haɗo tan kanjum tan nde warti ɓema kay wayne kadi janga Qur'an boɗɗum masin kay ɗo kam ko liman maka ko sudesi na kanjum derɗaɓe a janga ahkamu tajwid a janga Qur'an bana no jangira annabi sallallahu alaihi wasallam mo sifa jangira kana qira'atu maddan oɗo fooɗa hunde pat o wurtina annabi sallallahu alaihi wasallam meɗe hawrugo ayaje janga yari alhamdulillah bil alamin arrahmanir rahim meɗe annabi yaktaw qatan yagi fo ala ra'si kulli aya banni woni sunna jonta banni woni julude men alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin meɗe derɗaɓe en janga dina to en jangata dina ɗo ka yata warta hande koko en famata wala yimɓe sendirta ko woni sunna be na sunna sendirta ko woni biɗa be fa ni wota to a woni bo yimɓe wiyama ni o ɗum toñande ayi zulmin haga wiigo yimɓe jangi Qur'an jangine ɓikkon mum Qur'an bana jangirten toñande ona atamma warti a duniya ɗona ɓikkon ma mari ɗo woni huusu goto a wiya ɓingelam ngel kam ngel ɗumen mi sacrifie mo a sacrifie mo nanu mumay mi sacrifie mo ɓingel jahiɗa ɗo hokkuto amin min kam o janga dina Allah min kawlata o anduɗo dina Allah
jeeri warta moy moy do bo habdi be mabbe amma dina la warti jangata ke en pat men ha men wallahi lazim en lara mira ben dum jangata en lara bikko men ko jangata to moy jangita dina la yesoro atam mani Allah jamata ma ando ala dina do wala ko wali sa islam ala joda baniya ma ya ko ngani Allah handu sen ala tukine sunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam اللهم فقنا في ديننا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا العمل به سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تفضل مشكورا السؤال نحن نقول الثانية بجنجي مصطلح الحديث أما بفضلنا وساب بجنجي منا wato goto filla hayta annabi sallallahu alaihi wasallam goto filla wi annabi jobi bana masalan bana sahabo jo goto filla hadith sura annabi sallallahu alaihi wasallam o jawanta no jamantake goto tum sahini nase to lati tawatur be pat masalan tumbi sappo no gas filla tambi adam hadith mutawatir malla hadith goto tan fere be chapada ti filli ngolu bela bi fere hayta annabi sallallahu alaihi wasallam inde hadith mai dum mutawatir amma har bodi me yo tay daraja ton bani banon amma kan yuka fada ka fukara je adon ha musalla inshallah tam famu be usalla ko inshallah ko jengena mi musalla on goje jengete inshallah naam assalamu alaikum naam ala men ala dibbe robe ko dibbo to julan ha chambre ko makka chambre julan fere mako sar ici to sudi bana be tuni go patna ko fati wata ko na mako be tuni bako atimina mina debbo o sawano julan ha salon mako a chambre mako hattoyi mako pat o sura surungal islama wala ko foti wanga ila wacca ka fayha yake julde betana julde pat to julan kam sedi me ila wacca ha ka fayha ni kana godo foti do be on kilo julde na ita masala bana gorko fere mako foti do kilo na dagata den kadi me Allah wadi surungal gorko madi me dano wona to jaburu mako mabbe yati kopi mako do annabi jobi o julan amma tata annabi jori godo jula hunde fere wala do balbe mum ni kadi meto borna do o sura surungal boddum yalla dina man ko zinata ko inda kulli madin de o jula ta pat on fauna bodde on sura banana surite ni kadi gata ko wanju kan te o sura banana surite ko do fere maso do kan timini so de go hadith ni ina hadith je jone je sira je kidde ni ummi da doro hadith ma do del bukhari ha bukhari be ci sifa nabi sallallahu alaihi wasallam bakol jula o bantan o joda don der bukhari do kata tamari sek watun dan do belli kanyum wala ko fottinta min ta hadith ngol der bukhari be muslim ganita ka siwti nem tefugo miya milinya hadith ma sahina sahai jalsatul isra der bukhari ha me chama kadi jota ka to modi be kalori be vinio to goddo tekki redu mako mawni o foti wada be annabi sallallahu alaihi wasallam yakoro wada jalsatul isra na o tekki masin redu mako mawni on do ka kongol modi be derrawa mika annabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli jure banan on leya me julde annabi jule zata joray o do joda mika mi ata annabi tekki on do joda malla boto goddo ha to bandu mako jarti o wada jasatul istiraha bi vi'ata non annabi ju banni juliri laru sifat julde annabi jo bukhari laru malla boto tay bukhari bo laru defter sifatu salati nabi sallallahu alaihi albani الشيخ الألباني ده قريب بورال عمره ما لابد لا صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم الشيخ بن باز رحمه الله يهو لا جسد الإسراء أنتم منك جسد الإسراء كم دم سنة النبي جوري بجوران منك من أتام بوسيت متكير ده ماوني بنا النبي لو من بجورا ففت جو سكون قريب تاتي دوني النبي جون كم وسيوتا وبيت تقول سوي من توسوي جو سوما ماسين تبان تجورا لا أمة لو منو هي يكون قولي هيك membo mechima membo lorni ma mi andi ankam naaje min gaay ba hujje ko wiata goddo membo mechima hadis may do hatoy be muslim alhamdulillah sual ma tata go e yimere takam to ni shew kam wota e haybe tak sorata ni tan ko lando sorra ko ni Allah ko par ni bom sora gam takam wota pat haje wala solare wala takka Allahu akbar may burna parma me chama min jolbe reste arabe kam andi ko be takkanda kambe kadu medum dum layaji on godo winda wandi o yama ula rabbi nas ma dume hala gite o winda kulwa manga o takka mota mako so da kanyo takkata godo fere bodon hala ngayande hasidi ja hasada o wada o takka godo fere boya te fasura atri kursi jang takka paddum dum layaji on modi bo wala haje takku guma dum haje takkata Allah a mota ma
so la ray ha wogatan do pade ya wogatan hala dimi Allahu akbar wona ha bernema Allahu akbar wona hange ndamma ha woni pada wonda be Allah don amma takki way Allah to talaru sani to talaru way Muhammadu jirmi la takkere Muhammadu jirmi dimi ba invita Allah Muhammad ba dum do to pata funange bada be fotan Allah on buri mo won go lawana be tokka do pata je wala do pattu min to mi banno to min non mari juru jam pusan entimis asilama naam wallahi do ka don ha tablet am la bonita kay be da odo anastri ayer banama anana ngami ka komi ma mi sifnirte wallahi jota kam wakati mi widi jota kam juula mi kota naam afamina inshallah bashir awonda be bashir inshallah jessa sura dum kalite di imma to goddo jodi e banni ba jodo joda to banti banni ma dawlo joda banni o umma doka umma kona don gebe di be fere bi ayan juude banni umma be fere bono juude ata umma la ko pi umma do kapat do sunna e balla bo to banti ya sudi wala ra joda banni wala ko wetana Allahu akbar umma tan on jessa to isra seta umma yake umma ta sudi wala joda ka wala ko weta yake de weta Allahu akbar yake ummata da be refu yari bone ala jessa isra da wodon haro wala bone yara bi motibe imbe je fudi jessa isra wuro pat wala ko be hola naybe jawne ka jessa isra ka don gebe didi imma amma joda dutta fima sedda ba wodon umma Allahu akbar me jida ka hunde mawne kam yake abiyata Allahu akbar ka yake ummata hadisa isra wa nabiyata Allahu akbar jessa isra dum sunna derrabe bani annabi juliri bani annabi juliri to kam min acata bi go min acata min wiata be joda ka annabi joda ka ne o tekki julde ma ko sanji julde ka jeybe pat sallu kama ra'aytumuni usalli o wi sallu kama ra'aytumuni usalli to tekki ma on juuda ba mi julirta yake mi sewda ko juuda ba yake mi jewrona min andi ko min defte ma min andi ko be wiata do ka pada hujjaji wala di fedi derrawa Allah no sen odi boto de bojura fere wonde chambre kana vangina na foti wangina ay to fangina wala ko wala kotta me to wangini bo wala muskila ngajuta ka yakene be ari debbo wangini go to worbe janabe don haton nta masa wujuda be gorko mako foti wangina wala muskila yes maybe be to goddo lori haru ko ro ta ya ta jure yoftana dorna do modi do ka didi pat min kam ngol yande fami didi pat ala do sunna to ala Sheikh bin Baz rahimahullah o wi ni kan ko adumi juude ma do sede lora hade wonno Sheikh Albani rahimahullah o wi juude may tata de lora hade wonno do banni on gama salam to goddo juula Allahu akbar yakko ngay ko pito nan ko pi wadi sami Allahu liman hamida annabi juude ma ko de lorta hade wonno don ko annabi jo kabi hado goddo lorta hade wonno go yake fuda julde nan kuma Allah bo yake ne fudi julde so yake bana min be famu am min kam yehiri be dum lorna ha juude ma ko banni ko wadi bo ngam kanyu buri badugo adamir radi wala akram maskur ngam yake o darno o nangi bernde mako daga ne o lorti go bo nangande me bernde mako Sheikh Albani rahimahullah kan ko bo wi kay o wi ni kata Allah annabi jo wi annabi ka alora ananga bernde ma annabi jo wi alora ananga bernde ma ananga ta bernde do kana wari pada do sawaba amma min ko nafsam de itirta be majo ngam lorna juude ngam kanyu buri badugo o wi juude ma de lora hade wonno ndika daga anangay ko pigo tade wonno hade o bernde tirtabe don woni andal tabiya wayne wi tan a joda an kam bana aku alarna ko be wiata nakany wiete andal do atifa an fu abi anda kaza asahana kaza min ka be horam don ko mi rebirta Allahu azza wa jalla de monti bami don nan juudiam ngade juude ma de lora hade wonno na daga fude juude kana dai kone Sheikh Albani boy kani ka annabi bi anto ni ka halura nanga ka bawto asu nangi ko pido ni ka annabi may bi anno alora dumen ananga ni annabi umray bone kadi me alora ta juude ma ni kadi pan min kam to godo mi godo wadi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu dari banni kanko andi mi andi awtuji to loni bana min gobo min andi min bato min tuji didi san didi fu sahih didi pan min kana bi felata godo amma min ka je to mi mun nafsa mirata lorna juude berne Naam. Bang tugo hasbal mankibain. Habis ibi bat
annabi jogo mata ha e fewndana balbe mako wato juude may do de presque bawde donc to buri banni yo tayni ka wala amma annabi jogo juude may de fota de de balbe mako didi Allahu akbar bani amma Allahu akbar bani kam kay hadol manki ben to mi fe ko di famille hadol manki ben be ka juude may to de yo wonno hado de be man noppi joni ka hadol manki ben juude may wadi woni to mi mani kanyon be fitina minani go Allah se juude man sa noppi tom Allahu akbar ni kay mi annabi do banta juude mako hano kuje tati hajulde de mari darde didi e hajulde to buri darde bo babe nay o do banta ha arande Allahu akbar in takbiratul ihram inda ruku Allahu akbar ta annabi nanga ko banta juude wa inda rafina ruku sami Allahu liman hamida annabi do banta juude mako ni ka darde didi ka bani on timmi babal noy tati e hato ban salam julde masalan bana zura bana asira bana maghrib bana isha do annabi do banta de noy babal nay to juude wada tahiyatu to ummi do to mi Allahu akbar to Allahu akbar ummi da bi habbira mo daga les to ci gobo Allahu akbar banni to do ka ha wakati farilama de ka wakati ne ka balgo do banta juude babal nay nay hasuba de no babal nay banta da babe didi babe tati e famri na wallahu alam na wada gay benana min kam e foti talata tum kam ko wadan bok wallahi ay kanjon himane himbe fere mi fere nyawbe himbe fere kaza amma to uddan wada yende fere tan amma to wada do on gonde judu wada on nana wazu goddo akala d'accord organiser salon goddo fere on wada na baju ma ko joda on nana onon may amma jolugo be fere baybe moliji watta men do sedi dum bodum na goddo fere baba himbe idanan go indi Allah do be nan to indi Allah wona diwanu to indi Allah wona sari man wasan gawani wada zil zikra al-aghani warmi bil bidil hisani wasdu maqtumatinani Ustaz سؤال min kam ummi der may wallahi min andi daraja sunna ngam mi ummi der bid'a mi ummi der babam do be pat mabbe ci jani ko tarbiya ma mi tarbiya ma min kam del amin do sinati jani ke jini tarbiya do bani be Allah hadisi be famar be aliman be be mi andi daraja sunna ngam min ummi der bid'a do min umma mi jaba nabi da kay burna fami do dani min umma tan la bayka akem bikon mi mala la bayka modi go belo bapana do adina na fere do na do mi dandi wala bayka mi do jaba nabi jo mi umma jaba na yo ala bayka der do mi dora mi wala fere do kam mi dela do mi yara mi wallina ha bal mawlidi mi wayba to goddo fidiri be may tata fere do kam mi dela no gas ma do kam bo chapata mi joga mi yada be ayni mi kato be jodi be to cede ha mawlidi fude wadande riskande non der aben acca de gudo en tokka sunna dum ernata min kam min ummi der may derdaɓe min paɗon nder may junta derdaɓe min horta baba derdaɓe min fuɗon ɗon goppaɓe min ɗon nder may moy ɗon nder may ɗo pas suklaya men min kam amma gonga bi ka ko min ɗinɗo kam miɗo ɗini albiɗa to biɗa to Allah handuti en ma tukken sunna nabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tabutini min do sunna ma hay mayraɓe mata wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin